Bonjour. Bonjour. Assalamu alaikum. On calmina. Hande non notre invité c'est Las Vegas. Las Vegas salmina. Salmin bandira be yaba babbe. Assalamu alaikum denangal pulago kala to woni calmini mon calmina di gondide nede neware. Ko woni inde ma yettone ko Alassane Diallo or ko mo sen busobe. Las Vegas elo ko labal ey awo non awo ko adi ey eso non eso ko sural Vegas o holko firta e gazo non ko legal mo kun men der nak shot ma cierto dai gawa budda andere wal ko non biida ni be ma nyaltu dai makko budda andure music parce que on saha mo ngoni mi den de won ko anda music ko heewi no ngondu dai gawa ne habi hen belam wala met ne cadeere ko ngondi ko danya ha gandal mum mi mera sikur Las Vegas e gowa ma cieur wana amin ngaybundiro wana amin bundira oron kay on duwi ay wetir asitri no gowa yar windini wa 30 sonde yeen wod gila cieurtu don ha jon non kalda walla gila min cierti kam no bidani min tajondiri e bangi appelaji gowa ne classement ha jon ko hadna jabaade so jabaade ho ceri namda de ka kullo walla alhamdulillah kullo wada nani me hala e ango bidan dran men wadbe chudu men emission he woni kadi hay min ne modi 1500 neddo watta ko wana jikko mudum ey kala jawdo tan wadi hen jungo mudum wadi ko jikko mudum tari namdade ay badde hen 800 kan kon wadi hen 800 seeda ala ko barke wodi seeda ala barke wodi ko nyalta sakar wi seeda ala ko barke wodi barke wodi min beltani mama nyaw ala ko jondi do wala plateau so da halde kaari wari en bujje kaari wari en nogas kaldaani non pour be madani be mba sey yido koyo men ko tagi nyakku don jom barka wuti min beltani mama eh merde merde to adi fo an holto jeeda biya debbo mo dunga bosa ya so tay kadi ko bangé tanam biya debbo mo ngijulon wala biya debbo mo dabe odeji way ummo don tiya sa mo mo welay pe mbiya ko da sali sedo en jejjete hono scenariste men Daoud Diouf merde merde nyaw